page 550 e 551 ka tafsir Al-Qur'ana de, sura 60. Laqad kana lakum, gomɗi latanike on, fihim, e ɓe, uswatun hasanatun, ñentinal labangal, liman kana, wonande on laatiɗo, yarju laamu tijji hawroygol e Allah, wal yawmal akhir, e ñalande sakkitinde. Wa man yatawalla, kala huccutuɗo sali, fa inna Allah, Allah huwal ghaniyyu, kanko woni yondiniɗo, alhamidu, yettiniɗo. Asallahu, no tanƴina Allah, an yaj'ala, nde waɗata, baynakum, hakkunde mo, wa bayna alladhina, e ɓen, aadaytum, ɓe añindirɗo, minhum, e muɗum, mawaddatan, giggol. Wallahu, Allah, qadirun, ko wawɗo kala hunde goy. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yafotoɗo, rahimun, ko yurmeteɗo. Ko woni tun, la yanhakumullahu, Allah haɗali on, anil ladhina, gaay weldudugol e ɓe ɗo heferaɓe, lam yuqatilukum, taw ɓe haɓali on few, to ñaali on, fid dini, ka diina, wa lam yukhrijukum, ɓe yaltinali on, min diyarikum, ɓe itti on ka galluɗe moɗon. An tabarruhum, nde ɗiggan ton ɓe, aalegoy nde moƴƴoto ɗon e maɓɓe seeɗa, wa tuqsitu, nun ɗon, ilayhim, faade e maɓɓe, o haɗali on ɗum. Inna Allah, Allah, yuhibbul muqsitin, mo yiɗi nun ɗo ɓen. Innama yanhakumullahu, ande ko Allah haɗi on weldudugol e naɓudugol, anil ladina, ko gaay ɓen heferaɓe, qatalukum, haɓuɓe on, fid dini, ka diina, wa akhrajukum, ɓe yaltini on, min diyarikum, ɓe itti on ka galleli mon, wa zaharu, ɓe wallidiri, ala ikhrajikum, e dow yaltingol on ngol. O haɗi on, an tawallahum, nde weldude ton e ɓen ɗon. Wa man yatawallahum, kala welduduɗo e maɓɓe, fa ulaika, hara ɓen ɗo, humu zalimuna, kamɓen tuñuɓe. Ya ayyuhal ladina, kono e ɓe, amanu, gomɗinɓe, idha ja'akum, si ari on, al mu'minatu, ɓe ɗo sonnaɓe gomɗinɓe, muhajiratin, ko ɓe ferɓe, iwi Makka, ari, famtahinuhunna, taskeɓe taw. Allahu, ko Allah, alama, ɓuri andude, bi imanihinna, gomɗinal maɓɓe ngal. Fa in alimtumuhunna, si on andi ɓe, mu'minatin, wonde ko ɓe gomɗinɓe, haray fala tarji'uhunna, wo taw ruttutuɓe dey, taw raɗoɓe ɓe hota, ilal kuffari, faade ka heferaɓe. La hunna, wona kamɓe sonnaɓe julɓe ɓen, hillul lahum, daganiɓe kamɓe worɓe heferɓe ɓen, wala hum, wona kamɓe worɓe heferɓe ɓen, yahilluna lahunna, daganiɓe kamɓe sonnaɓe ɓen. Wa atuhum, jonnite non ɓen heferaɓe, ma anfaqu, kala ko ɓe dépense e on sonnajo. Wala junaha alaykum, bakkat fawaki on, an tankihuhunna, nde jombo ton ɓe hande kadi, idha ataytumuhunna, so jonni ɓe, ujurahunna, tengeji maɓɓe ɗin. Wala tumsiku, woto jogito non, bi ismil kawafiri, dewgal keferu ngal. Ɗum ɗon jogitatake. Wigol ɓawo kefero ɗa no jatti lam ɓeygu, min kadi mi hetti ɓeygu makko. Haray hande kadi mi ala renu welude dewgal ngal. Was'alu, ko yo lando, ma anfaqtum, kala ko dépense ɗon, wal yas'alu, kamɓe kadi ɓe landito, ma anfaqu, ko ɓe dépense kon. Dhalikum, ɗum ɗo mo, hukmullahi, ko ñawore Allah ndenni, yahkumu, himo ñawa, baynakum, hakkunde mo. Wallahu, kanko Allah, alimun, ko anduɗo, hakimun, ko ñeñuɗo e ñawore makko nde. Wa in fatakum, si feƴƴiri on non, futori on, si perdiri on, shay'un, goɗɗum, min azwajikum, immorde sonna e mon ɓen, ilal kuffari, dogi yehi ka heferaɓe. Fa aqabtum, on letti heferaɓe ɓen, on wawiɓe, on heɓi jawdi, haray taho ko adi kon, fa atul ladina, jonnite ɓen, rutte ɓen, rembourse ɓen, dhahabat, ɓe yehi, azwajum, sonnaɓe muɗum ɓen, mithla ma anfaqu, embere ko ɓe dépense kon, wattaqullahu, lon Allah, alladhi, on Allah jo, antum, onon, bihi, e makko, mu'minuna, hiɗon gomɗini mo. Waylite. Ya ayyuhan nabiyyu, kayo annabajo Allah, idha ja'aka, si arima, al mu'minatu, ɓe sonnaɓe gomɗinɓe, yubayi'naka, hiɓe ahoda e ma, ala alla yushrikna, wonde ɓe shirkanta billahi Allah shay'an, hay hunde, wala yasrigna, ɓe wujjata, wala yaznina, ɓe jinata, wala yaqtulna, ɓe warata, awladahunna, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, wala ya'tina, ɓe addata, bi buhtanin, tooñe, yaftarinahu, ɗe ɓe faggiti, bayna aydihinna, hella yeeso maɓɓe, ma ɓaawo maɓɓe, wa arjulihinna, e mo ɓe faggitori ka koyɗe maɓɓe, wala ya'sinaka, e kadi hara ɓe yeddatama, fi ma'rufin, e nder moƴƴere. Kala sonnajo ardiranɗo ma ni, fa bayi'uhunna, haray ahudu e maɓɓe, wastaghfir lahunna Allah, taranoɗa ɓe Allah yaafuye e bakkatu ko ɓe feƴƴini kon. Inna Allaha, no Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo, rahim, ko yurmeteɗo. Ya ayyuhal ladina, kono e ɓe, amanu, gomɗinɓe, la tatawallaw, tan welduɗo, qawman, e yimɓe, ghadiballahu alayhim, ɓe Allah tikkani, qad ya'isu, gomɗi ɓe taƴike, min al akhirati, immorde lahara on, kama ya'isal kuffar, wono heferaɓe ɓen taƴori, min ashabil qubur, immorde yimɓe kaburuji ɓe, bi mana yitutugol, hettugol yimɓe maɓɓe wonɓe ɓen ka kaburuji. Suratu Saffi, madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi, subbuhinanike Allah, ma fi samawati, kon kon ka kammuli, wa ma fil ardi, kon kon ka leydi. Wa huwa al azizu, kanko ni tedduɗo on, al hakim, kanko ni ñiñuɗo e ñawre makko nde. O yiyayno kugo ko yusabbihu lillahi. Ɗon no firirte ko hino subbun hinanade Allah. Yi on nokkugo sabbaha lillahi. Ɗon ko subbun hinanike. Ko hino subbun hinade, ko fewndi fi'lul mudari. e subbuhinorke, ɗum woni fi'ilul maadi. Ya ayyuha alladhina, kono ɓe amanu gomɗinɓe, lima taquluna, kon ɗum wowlanto, ma la taf'aluna, kon kon huwata. Kabura, koni mawni, maqtan, mone, inda Allahi, ka Allah, an taqulu, nde wowloto, ma la taf'aluna, kon kon huwata. Inna Allaha, ande no Allah, yuhibbu alladhina, himo yiɗi ɓen, yuqatiluna, haɓoɓe, fi sabili, fi lawol dina makko kan, saffan, hara ko ɓe saffeji, ka annahum, a sikka ɓe, bunyanun, ko ɓe maadiji, marsusun, singodirɗi. Wa idh qala Musa, ante tuma nande Musa ma kano li qawmi, yimɓe makko ɓe, ya qawm, kono yimɓe, lima tu'dhunani, ko honɗum lorrantonmi? Wa qad ta'lamuna, gomɗi hiɗon andi, anni min rasulullahi, ko mi nelaɗo Allah, ilaykum, ha e mon. Falamma zaghu, tuma nde ɓe oñino, azagha Allah, Allah kadi oñi, qulubahum,